Assalamu aleykum, assalamu aleykum. Partageane live meɗen on. Hannde kadi en waawa tintondirde programme ji seeɗa fewndiiɗi ka leydi meɗen. Mi torike on, partageane live meɗen on. On anndi réseau ji ɗin wona stable haa feƴƴiti keerol, parce que ɗon anndi problème wonɗo ni Espagne e Portugal. Ko ɗo ni kuppude réseau ji ɗin moƴƴa moƴƴa. Jooni noon, ɗon anndi e balɗe ɗo en yii kon waɗde e kadi ka leyɗeele njanane. En yewten Gine seeɗa, yewten ɗi ɓatake ɓanginaaɗi ɗo hannde. En yii ɗo ko ɓe inni Foniké Menguè e Billo Bah, woni ko hiitira hedde sennga Sierra Leone. Kono ɓe faamaali, on ɗo ko révélation moolanaaɗo, waɗuɗo o buzz ɗo, buzz makko inne mo jaɓi, parce que hannde ñallal ngal ko fii Foniké Menguè e Billo Bah wona haalede fii muɗum. Donc, si ɗum noon feƴƴi, annde kadi ɗo on yii Alpha Oumar e coordination du FNDC on ko yewti kon. En ɓangine ɗo piiji seeɗaaji ko tawata en fof meɗen no hatongini ko yaññe hakkil moƴƴa, ndaaren ɗin, dartoɗen, annden ko wonɗen e mum kon, annden ko laawol honngol wonɗen e muɗum, si ko laawol kelɗungol, si ko laawol bonngol. Si ɗum noon feƴƴi, ɓeydondiren kadi moƴƴa ka yewtereeji meɗen, mo kala ko yewti kon e ko won kon yewtude. E annden samakala lanni, ɓeydondiren moƴƴa. Si Allahu lan on jaɓi, mi jonne on ɗo détail ji seeɗaaji ko duwaɗen ɓeydintingol. On yii title on ɗo ga, Appel à la diaspora guinéenne. Fii honno min nani Appel à la diaspora guinéenne? Wonɓe ɓen ka pays ton, wonɓe ɓen ka étranger. En fof meɗen si yaññaali hakkil, annduɗen ko won kon waɗde ka leydi meɗen. Annduɗen ko enen leydi ndin, ko enen jeyndi, na goɗɗo goo jeyndi. Wota njanano arol laamo en kadi. Nde ñande hari meɗen e jam, alhamdulillahi. On yii, onon tigiri on anndi. Donc, haray ko mi faala, ko yeñño hakkil moƴƴo, jentoroɗo lan hakkil, faamon ko monon ko yewtude. Anndon samakala lan ni hannde kadi, ko tawata hewti hannde kadi noon, ko manngoore nden nde itte déjà neeɓi ko nde ɓenndi. Manngoore nden nde ɓenndi few, ni hannde kadi hewti noon ko yaññen hakkille men ɗen. Annden ko en yii ɓenngu Billo Bah on, ko refusa visa makko on, ɗaɓɓugol visa, parce que ɗon anndi kanko e ɓenngu o ɗo on, Foniké on, ɓe portino plainte fii moodi maɓɓe. Ɗum ko France ɓe porti on plainte. Kono en yiyaali haa hannde ɓatakuru ko Français ɓen waɗi e mum kon. Kono ɓe anndi hannde kadi, ɓe anndi hannde kadi problème on ko Foniké Menguè e Billo Bah nannga kon, ɓe luttetaake e muɗum. Jooni noon kon mi faala yewtude jamaa on. Ɗo noon, si yaññaali hakkil moƴƴa, woɓɓe innay ko egriyaaga, woɓɓe innay ko anngal faamu, woɓɓe innay ko samakala, woɓɓe yannday noon, parce que kala yewtaaɗo innaama en haali haa en ronki, ɗum alaa battinde, ƴetten pinka, ni e ni, haalaaji ɗi fof no wooleede ni ni, e faamee ɗo jentoroɗo lan hakkil ko mo noon ko yewtude. Fii honno min jentoroɗe lan hakkil? Parce que si goɗɗo yaññaali hakkil mum, ɓeya no yalti ndaarugol chantier ji ɗin. Ɓeya no yaltude inna ga Foniké Menguè yitirama Sierra Leone. Jamaa on no fanɗi haa faamuuji ɗin no fanɗi. Awa ɗo noon hannde kadi, miɗe tori jamaa on fof, yo ɓe faamu moko baaɓe meɗen ɓen ka diina, moko baaɓe meɗen ɓen ka ganndal politique, moko baaɓe meɗen kadi deeƴuɓe ɓen waɗooɓe ɓen duwawuji e sacrifice ka gunndo. Parce que eɗen anndi ɓen ɗon kadi no woodi. E waɗooɓe ɓen julnuɗi ɗin ka juulirɗe ko tawata kamɓe kadi hiɓe anndi. Jooni noon ko honno mi duwa yewtugol on ɗo? Annde huunde wootere. Programme ji meɗen ni hannde kadi ko juuɗe meɗen fawi enen Guinéen on. Si immike hannde ɓay tun yahugol kalum nan ƴettugol visa, en hettay ko woni goonga. Si tawi ɓe no wuuri ma si ɓe wuuraa. Si tawi ɓe wuuri selli, en hettay ɗum. Si tawi ɓe wuuraa kadi, ɓe yeeytoto en kadi ɓe wuuraa. Ɗum ɗo noon no metti wowlude goy, no metti wowlude moƴƴa. Kono si on faami, on ardini hakkille, on taway la plupart ɓay haa jooni ɓe yaltinaali ɓe. Innata de ko ɗum kono ardine hakkille moƴƴa, ndaaron situation Foniké Menguè e Billo Bah on, samakala alaa e muɗum. Kamɓe ɗo hiɓe anndi samakala alaa e muɗum. O yiino déjà depuis ko ɓe suspendri o FNDC. Ɓe ari ɓe nanngi ɗi radio ji. Ɓe ari ɓe nanngi ɓe journaliste. Ɓe wari woɓɓe. Ɓe accitaali woɓɓe. Haa jooni en humpitaaki. Hannde na samakala on ka leydi meɗen. Ɗo noon innaama e haalaama haa ronkaama. Jooni noon hiɗon anndi ɗum noon. Hewta haa ko pinka ƴette. Mi innaali on ɗum wata on wowlu fii ɗum few. Ko honno duwaɗen waɗde en fof meɗen jogitoɗen. Annden depuis ko wiinoɗen no en reconnaissali Mamadi e équipe makko bandi on, en jaɓataɓe ko ɓe légitime. Hannde kadi ko enen duwa ɓay tun Kalum na ƴettante ɗum visa. Si en immanike hannde Kalum en yehi ka palais, wallahi fonike men gi. Parce que en fop meɗen en anndi ko fewndi kon. Min mi sonkino ɗo, mi sorni juutungal e ndaɓɓal. Mi jonni, mi waɗi alaa ko mi geraali. Fii en humpito ko laaɓi fii ɓee ɗo. Gasaali. Mo ɓenguule maɓɓe ɗe itti sadakaaji honnun tigi de, mbuuɗi maɓɓe ñaamaama e ɗum haa honto tigi de, haa jooni ko laaɓi henndaaka. Ɓay non si geejo waɗaama, soobe waɗaama, piiji ɗin fof waɗaama, ɓe yaltinaaka, si en yehii jooni ka palais, ɓe yaltinay ɓe. Si ɓay tun Kalum na ƴettante ɗum visa, si en yehiino hannde ton, wallahi ɓe humpitoto men. Ɓay tun 31 décembre feƴƴi, naange fuɗi ko woowiri ton, mutiri ko woowi ton, haa jooni guerre waɗaali e leydi ndi, ɓe anndi hannde kadi Samakala, si ɓe immike tun, parce que hino laaɓani ɓe kon jaggagol jamaa on ɓe woni e muɗum. Ɓay no hiɗen anndi ɗum, no hiɗen jokki haaju meɗen, waawata yaarirde ni. Immoɗen e daroɗen, annden enen kadi ko enen nanngano ɗum heddi ɓe darantono en. Wata seeɗaaɓe wakkilo, seeɗaaɓe heddi kon fof deƴƴa. Problème no woodi ni ni, duwaaɗo géreede ni ni, ko tawata kamɓe Mamadi e CNRD hiɓe marana on pression. On pression si yaltinaama ɗo, onon tigi on annda e jaka, ɓe ko lahuɓe ni, ɓe ko huluɓe ni. Mamadi ko wonno kon impossible, hannde woni acceptable ka leydi meɗen. Ombutugol hunnduko mama e suka ministre ɓe makko ɓen inna o wonay candidat ka leydi meɗen, c'était impossible. Hannde no woni. Awa si en wakkilaaki ɗo non, en aroyay ɗo, parce que en yi'i primature on, kanko monsieur Bah Oury sorti mo waɗi on hannde innugol en ar voten référendum on, voten o constitution mo ɓe engagé ɗo fii duuɓi 7, validation Mamadi Doumbouya on. Si élection organisé oyama ɗo, tawi en jooɗike, ɓe annoncé ay Mamadi o yaltay ɗe balle kadi en fof meɗen en hiyay. Septembre ko ka hewti go, septembre woɗɗa hannde kadi. Septembre hewta ko juillet wonde ni ko. Wakkiloɗen dey, wakkiloɗen, annden ɗum non. Ɗum naatira e ndu, yaltira e ndu ɗe balɗe. Si Allahu lan non yawi, ɓay tun ɓe respectaali sartiji maɓɓe ɗin. Ɓe yiɗaa yo goɗɗo wowlu ɗin non. Ɓe yiɗaa empêcher de sago maɓɓe kala ko ɓe wowli wo ko ɗum non waɗete. Jooɗoɗen ɗo, ayniten ɗum non. Annde la paix a changé le camp. Min nayno mo lumbaali ta jalu yooli ɗo. Ɗe balɗe ɗo kadi en yi'ay ko waɗata kon ka leydi meɗen. Jooɗoɗen ɗo. Mi aroyay live spécial jonnugol en ɗo.